Ɓiɓɓe mbiimi wonki renndo, ɓiɓɓe fulɓe falatooɓe fatara, ɓiɓɓe Afrik haalooɓe haa e nanooɓe mbiimi, halkotonooɓe e kolaaɗe ɓe ɓuuɓol ɓakke dabbunde seekannoo koyɗe, ñallannooɓe e jeeri njoftoya e meeri, yaarannooɓe mamdu wowtuɓe njonngaandi ɓe kunduɗe mumen ñohataa ɓerɗe mumen, jaɓɓatonooɓe mooso nduusuna ñawsi, waawnooɓe gille annduɓe fodde, wuuɗannooɓe caggal duro hojjinoo, weddotonooɓe mbaɗa saalaali so pooɗi e mbiya waalaali, yerondirannooɓe baalaaje e dow karaaje, roɓintonooɓe cammeeje e dow gernge. Yo jam e kisal Allah yetto on. En udditii ngol ɗo lefol jime Pulaar. Lefol jime Pulaar wulaango jamma, eeraango famarɓe doole, ngam yettinde sawto ɗawaaɓe konngol. Yimre ko yeewtere ɓerɗe. Yimre ko coormaami, cottumaami hakkunde pittaali. Yimiyanke ko tagoore heeriinde, tagoore nde Joomiraaɗo tagri tagtaade hono mum. E ngol ɗo lefol ngol udditɗen, en teddinirii heen Tabital Pulaagu, kawtal janngooɓe Pulaar e Fulfulde e nder winndere nde, Pulaar Speaking, e kala dilloowo e nder ɓamtaare ɗemɗe Afrik. Segene Makka Sall mo Haaƴirde Maayo woni Dona Haayre Maawo Buulel Saare. Karallaagal e njuɓɓudi Umara Dooro Kume. Wallifo e sawtowol musidɗo Hammee Ly. En puɗɗiriimo innde Allah.